أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا حمدا يقارنه حمدا لمن جل جلاله. بندرابي جولبه on assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Bandiraɓe yeɓoɓe aya meɗen Damga TV on calminama kadi on bismama hande tigui e yewtere meɗen Hissere Pullo hoɓɓitande joni e paquet mum ene mbiyeten Hayatou Cheikh Tidiane sen pirtiɗum pulaɗo no gurɗon Cheikh Tidiane ko adi foof en calmini e seereɓe ɓe en juurimama ɓe kala ɗo mbawi wonde e diwan fulfulde foof hawde feggere kono kadi en juurima jinnaɓe en ñaagimama ɓe duwaw kadi en ñaagui bandiraɓe yafuye kala ko mbawi yiɗɗo ko fewani yoɓe gandu ko neɗɗo way noon siki ala bandiraɓe hande tigui no mbiɗen ni Cheikh Tidiane so haalama tan eɗen gandi yimɓe nayorima to banggue diine hande ko on banggue garuɗen e ndeɗo yewtere ma en jaɓɓoɗo hoɓɓe tigui ɓe ganduɗa ko ceereɓe mawɓe kono kadi ko almuɓe tigui gurnuɓe andudagal inchallahu ma en gar e mabɓe to banggue meɗen nanoga woni toon ko ceerno Baba Galle Sy ɓurɗo andirede Gawlo Tidiani on suɓɓima wonde Gawlo Cheikh Ahmadou Tidiane to banggue men ñaamo woni ga ko ceerno Moussa Silla kañumni ko jaaɗiɗo makko kamɓe tigui gaɗi ɗo hande e yewtere meɗen Hayatou Cheikh Tidiane si gala ɗum noon bandiraɓe ma en dokku ceerno Baba Galle o salmina bandiraɓe e kadi so ummima ɗon dokken ceerno Moussa kañum nene salmina bandiraɓe min garta e moɗon ceerno. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e yettude ceerno men Seydi Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu wa ardahu wa annabi sakana Allahu min faydihi bi azimil awani e yettande seeɗen men Allah e yettande jinna men machallah min beltima no fewi min calmini kala jeeɓo Damga TV min calmini seere men hettiɓe men e jinnaɓe men hettiɓe men kala to ɓi julɗo woni kala to tijjaniyanke woni e daral leydi min calminima min juurima min ñaguima duwaw kadi min nelli duwaw. Shukran kanko woni ceerno Baba Galle. Ɗum noon ceerno Moussa bisimilla ne calmodira e bandiraɓe yeɓoɓe e Damga TV. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Amin kala salminama indi muɗum e yettode muɗum no hannirni machallah. Ɗum noon on jarama tigui rigui bandiraɓe enen tigui jiidi ko ɓeɗo tigui woni hoɓɓe meɗen ɓe ganduɗa ko kamɓe tigui jaɓɓiɗen hande e Hayatou Cheikh Tidiane. Ɗum noon ko adi foof en namnoto ceerno Baba Galle so tawi hande tan o wiyama hol kanko almudagal makko holɗo rewi holɗo fuɗɗi holɗo janggi holton kadi wummi ɗum e diwnuji meɗen ceerno Baba Galle ha bandiraɓe mbawa famde. Ceerno Amadou machallah so tawi a namdi ɗum mbeɗa welto wono namdiɗama ko guureɓe hande ko fate banggue almudagal eɗen mbawi wiide almudagal garduɗen ko mawdu ɗum nattiran no hande to gonɗen ɗo ɗen mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin neɗɗo kala ko dañƴa ɗum yetto Allah wonno neɗɗo so tawi a yettani Allah a wawi yettude neɗɗo wadde alhamdoulillahi rabbil alamin eɗen mbawi wiide jangde men puɗɗorɗen ko banggue école en janggui école ha jeehi CM2 Allah waɗi kadi banggue école o wona pour haqqillaji mbeɗani toon walla ko Allah hoddiri tan en goppi école o kadi yidde men wonno école e trop choix bu heewi doole tan en goppi école noon jil 2010 e 2010 noon ha 2011 ha 2012 ko nder 2012 jaaden cuuɗi men wiye Horko Diere ko nden jiɗɗen hakkilen to hakkilen en puɗɗima mawnude kadi so waɗi e janggani français e janggani hay batte yidde men woni e banggue almudagal eɗen mbawi wiide ko ɗon hakkilen natɗen e banggue almudagal e woni premier am ceerno noon ko ceerno Mouhamadou Dia Horko Diere mi sikki mi meeɗa janngude e ceernaji goɗɗo so wona ceerno Mouhamadou Dia Horko Diere ha to garmi hannde o kala ko mbawmi hebde jangde kala ko mbawmi hebde famamude jangde needi almudagal sababu ko ceerno Mouhamadou Dia Horko Diere Atijani radiyallahu taala anhu. Radiyallahu taala anhu en juurima ɗon ceerno Mamadou kadi e ñaguima duwaw. Ceerno Moussa annene so tawi hono garɗon annal min gartirima. Bismillah machallah alhamdulillah ala haali jangde ɗum jewtete hen no fewi kadi no natira henni en foti namde kadi almuɗo kadi ɗum nafa ɗum namde alhaali muɗum programme muɗum jangde muɗum tolni
yimɓe mbawa andude hokkanum janga kam naramen ko 2009 ɗon ɗo Hokkadiere ceerno Hamadou Habibou Dia Tidjani. gonga ceerno Moussa tigi tigi en gandi bandiraɓe ko muri en hannde ko toon to cuuɗi meɗen Hokkadiere eɗen gandi ko nokku diine eɗen gandi kadi tigi tigi kono l'islam sañi mahi kadi ha tiiɗi ceerno Baba Galle mbiɗa hoorema gawlo Tidjani ko woni kam gawlo Tidjani ko ma yiide gawlo cuuɗiɗa yiide gawlo Tidjani eyyi so tawi mi suɓi wiide hoorema gawlo Tidjani wona pour komi gawlo ko innir hoorema gawlo Tidjani ala mi komi caɗɗo e doron no mantiraɓe Cheikh Tidjani no jiɗimi Cheikh Tidjani ni ay ari sayir hannde e honum ko gawla annabi ade sayir hannde wiya honum wiya ko gawlo Cheikh Oumar walla wiya jaawe gawlo goɗɗo walla gawlo Siri Touba walla gawlo goɗɗo goɗɗo min noon no yiddam no fewi Cheikh Tidjani ni nindirmi hooram gawle Cheikh Tidjani kadi wona wasnade Allah wona hay pekke meeɗa yiide sayir tan mbiya honum gawle Tidjani ala kala sayir mo wonde ɗum temdere sayir donc kala sayir mo mbawa wondude nder honum tan ko gawla annabi walla gawlo Cheikh Oumar fof ko waliyaɓe Allah fof artire ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam min no cuɓɓimi bangam hidde hooram gawle Cheikh Tidjani kadi min ko manto Cheikh Tidjani hano haalirta ni tigi rigui wadde somin paami kono shayireɓe e yimoɓe mi faami kono shayireɓe yimoɓe wadde nden haade men tigi tigi wonduɗo e wonde min no yewtere ɓe yiiɗi wooda ko weltinirɗon yimɓeɓe tigi tigi mbawa tigi jottade ha pelluto ɓe mbawa fewɗitade ƴewde en ha yewtere men nde ko weltinirɗo yimɓe banggue jimmuri banggue ɓayti kala ko wawi wonde ha yimɓe ɗiɗaɓe fello armantugiɗo am jam ñalngu aatine annabi on woni ɓuranaɗo windere armantugiɗo am jam ñalngu aatine annabi on woni ɓuranaɗo windere ɓuranaɗo jibina ko yawmu aatine ndene Allah jomen yeɗi julɓe moƴƴere ɓuranaɗo jibina ko yawmu aatine ndene Allah jomen yeɗi julɓe moƴƴere feri Makka yeeti Madina aatine Madina jaaɓi sabu dañje moƴƴere ƴewñalɗi men fof ɓurna ko aatine sabu barke annabi ɓuranaɗo windere ƴewñalɗi men fof ɓurna ko aatine sabu barke annabi ɓuranaɗo windere Jibrilu arno ko yawmu aatine wi ɓurɗo iqara fanninɗo moƴƴere Jibrilu arno ko yawmu aatine wi ɓurɗo iqara fanninɗo moƴƴere ayum men Khadijatu heɓi barke aatine kono feñino ɓernde ɓurnaɗo windere shukran ceerno Baba Galle ɓe sikki ala oɗo saaha bandiraɓe yeɓoɓe Damga TV mbeɗen ma heeɗiɓe kadi mbaɗa andi kala kadi noɗo yadde ma jokke tigi tigi o andi ko arata yeeso ko tigi rigui ɓuuri Baba Galle sen garti yewtere men mbiɗen ko hayatu Cheikh Tidjani gurdam Cheikh Tidjani Cheikh Namata Tidjani yimɓe nana on nana on ganduɗa ni hande ko banggue meɗen ko wayno Sénégal en ni sa nawirima ɗon ko wayno Nigéria en walla Maroc en ko ɗiɗo nokkuji ɓurta awɗan Cheikh Tidjani so tawi ko oɗon gonɗo ɓoto banggue Arabie Saoudi walla gonɗo ko en hen Afrique du Sud en sawi to wima hol gonɗo Cheikh Tidjani ko jammoɗa alhamdulillahi rabbil alamin nana namni noon mbiɗa ko tegnidin hono gawle Tidjani wadde nedde so tawi a yiɗam aɗa foti andude neɗɗo holko woni dow mum a nani ɗum ko cottimi haalande banggue seydi Cheikh Tidjani radiyallahu taala anhu Cheikh Tidjani ko neɗɗo kalɗiɗo Cheikh Tidjani yummo ko wiyete ko Aïchata bamo ko wiyete Mouhammad sen mbi eɗen kaala jinnaɓe Cheikh Tidjani ɓeyi teddude banggue islam eɗen mbawi oɗon ñandinen kaalen noon hayso seeɗa konko Cheikh Tidjani radiyallahu taala anhu bamo ko wiyete Mouhammad noon jiɓi ɗum ko Muhtar asko mo hayti nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam konko bamo Cheikh Tidjani ko waliwo Allah ko janginonoɗo fodde makko waliwo Allah e wonde arif billahi o nanan e nder halwa so naati e nder halwa konko bamo seydi Cheikh Tidjani radiyallahu taala anhu o huccire Allah subhanahu wa taala jiya rawhanuji ngara mbiyo haal tan ko yiɗi kumtam haaju makko ko bamo seydi Cheikh Tidjani oya hallu bayni o bayna Allah o haajam uppi ɗum e jungo Allah wadde e gandi bamo Cheikh Tidjani ko jonketal naaraw halwa ha rawhanuji ngare mum yo kaala kumtama haaju ma on ko jonketal
bangi yimu Cheikh Tidiane def ko Allah Aïcha wala benen Aïcha wala jiya ko dañu Sanusi no birta do ben sebini kam dañu la bi def ko dañu Sanusi no aade en yaay kam dañu ngol kal bawde jibine en dal dañu wala ko wali wala woni dabbo ma woni ko man wate ngandi yimu Cheikh Tidiane wala ñu lerti wati yimu Cheikh Tidiane ko wali wala wadde so tawi baamu Cheikh Tidiane wi bange Allah ni yimu Cheikh Tidiane wonde wali Allah ni so tawi jibini Cheikh Tidiane hawlay wadde so tawi jibini Cheikh Tidiane wa hawdinde Cheikh Tidiane jibinte farko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e yaare duuɓi ujunere e temedere e capanɗe joyyi wonde ceerno Cheikh Tidiane jibina to ɓurmo ko wiya ayni madi ñalawmo jibina on ene luura ɓe mbi ko alkamis o jibina ɓe mbi ko aljuma o jibina ɓe mbi ko altine jibina hay goto anda hoɗen ñalawmo Cheikh Tidiane jibina wonno sa yi biiɗo ko alkamis o jibina o Cheikh Tidiane sanki ko alkamis Cheikh Tidiane yindire nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko alkamis gueɗe mo fof ko alkamis kewi arde ɗum tigi on wadde kalɗo ɗum wiɗo wadde ko alkamis o jibina no on yananaka ñalawma kono Cheikh Tidiane jibina ala on ñalawma ko handa kono Seydi Cheikh Tidiane o yi hawtini duuɓi jeeɗiɗi o reeni Qur'an duuɓi jeeɗiɗi kadi en ɗon en luura kono Seydi Cheikh Tidiane wiyama taw ko nder duuɓi joyi on aati walla ko duuɓi nayi on aati eɗen gandi duuɓi jeeɗiɗi kam ko cuwaw no kono Seydi Cheikh Tidiane o kabaro arde ko nder duuɓi jeeɗiɗi o naati ko nder duuɓi jeeɗiɗi o reeni Qur'an ɗum tagi sa yi deftere watere wiye sa manetul laaniyetu sa hippirine deftere jimo goto addi jimol goto feero faqad hafiza alquran saabihi jitani feer mujidan aje ɗiflin bada ɗifla konko jimom ha kon affaire ko no Cheikh Tidiane no Qur'an wadde e gandi Cheikh Tidiane keɓa duuɓi jeeɗiɗi ndiyana Qur'an est ce que oɗo ceernato so nden heeɓi duuɓi jeeɗiɗi ɗen gandi han en jii temedere almude ene jangga ha jomum haadañi duuɓi capan jeegom tene wadde Qur'an e ronkirande wadde jomum so dañi duuɓi jeeɗiɗi reeni Qur'an ɗum hol gueɗal mo awu waɗi ɗum o yi hawdini duuɓi sappo e ɗiɗi dottu en caggal seeɗa ceerno mo ko dinndino Qur'an o on wiyete Mouhamadou Boun Hamou Tijani ko on reeni ceerno Cheikh Tidiane Qur'an on ceerno wiyete ko Seydi Bou Kas on janggi ɗum Mouhamadou Boun Hamou Tijani noon on kawno Seydi Cheikh Tidiane wadde no Cheikh Tidiane yaade duuɓi sappo e ɗiɗi ko nden on ceernaji sanki no ceernaɓe yaade Seydi Cheikh Tidiane ha Cheikh Tidiane dañi duuɓi sappo e ɗiɗi ko on ceernaji sanki ko ɗo ceernaji kono Seydi Cheikh Tidiane o faye ceernaji goɗɗo e wiye Seydi Mawrouka Boun Afia ko on jangi Cheikh Tidiane bangi defte no mbiyata sharia on jangi defte Cheikh Tidiane Cheikh Khalil Richard mo gaddi mofti Ibn Rusdi on jangi Cheikh Tidiane e wonde Lakhdari wonde Mukhtasar ko on jangi defte jangi Cheikh Tidiane no Cheikh Tidiane dini duuɓi sappo e jeegom kadi on ceerno jangi Cheikh Tidiane defto jenke o ceerno sanki ɓe fof ni Seydi Cheikh Tidiane sanki wonde hirade jinnamo ko ɗiɗi ɓe woni nena Aïchata e bamo Mouhammad jinno waye dinde ni ɓe desnim law ɓe desnim noon e bama ko tohos e wiyeɗalla haaluji ɗo mi desniri komo ɗon ɗo Seydi Cheikh Tidiane si on Seydi Cheikh Tidiane yaari duuɓi sappo e jeegom ko cuuri tose mi jinnama ko jinno waye dinde desnim law noon ko nde hirade ko jinnama ko canki ɗi ñalawma goto ñalawma alkamis ɓe canki ko nde jinnama ko canki ñalawma alkamis ñaw goto e arma nder aynimaji no mbiyatana hannde ɗo coronavirus no adde yimɓe no wadde yimɓe ɓe ni kono on ñaw arnoɓe nder aynimaji ɗisan hummoɓe bamo canki ɗi ñalawma goto wona hay batte noon ƴeew Cheikh Tidiane no dañi duuɓi sappo e ɗiɗi ceerno ko jangguino Qur'an o sanki no dañi duuɓi sappo e jeegom ceerno ko jangguino banque sharia o sanki jinnama sanki wona hay batte ala fof ko Allah waɗiri ni so wona nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ene sohlimo ko on foti neddam noon yaari ko Seydi Cheikh Tidiane o haw heeɓi ihda wa ishruna ɗum duuɓi nogas e goho dennagal kako jangguire e bangue gandal to Cheikh Tidiane waɗi gandal halade ko nden noon o yalti wuuro makko aynimaji jiɗa ƴeewide seereme bangue suufi angadal ko noon Seydi Cheikh Tidiane yaari sen mbiɗen linka seereme mo yiɓe ene keewi jamanu mo kam e famɗi waɗi Allah mo nemo Seydi Cheikh Tidiane taari ko noon haw heeɓi duuɓi capannayyi e jeegom no yindire nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ƴeew oɗo neɗɗo gueɗe yaari duuɓi jeeɗiɗi duuɓi nogas e goho gande ko jangi o fof no gueɗe mo heɓde fof on so yama yineraɗo hawnay no heeɓi duuɓi sappo e jeegom kono Seydi Cheikh Tidiane to abi sabo huna hayre wattere yaɓe sabo huna ko ɗon rewonno Allah ko rawata ko ɗo joto rewa Allah ko ɗon nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam fenimo no nelaɗo Allah rema ko mosa face à face nelaɗo yimo kono Seydi Cheikh Tidiane ko adi namdal nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam won kono Seydi Cheikh Tidiane ko sarif kadi no arde o tagi asko bammo ko hayti nelaɗo o huli noon kono ko fattumo ko mundiri so neɗɗo aremo so neɗɗo e bismom to jaɓata o huli asko gotto ala to tawi kono Seydi Cheikh Tidiane yimɓe nelaɗo o adi namdal nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam hokko jiɓe nelaɗo yimo an to waɗi di haqqan anta waɗi haqqan hakkimilaɗo tawi nelaɗimo an ka ɓiyam gonga ka ɓiyam gonga jaltuɗa ko ɓiɓɓe Fadima ɗe binti ya rasulillahi
biret al-hasan aran faaro bindi bi mundi al-hasan al-husaini biite al-hasan ko do sidi Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala yati wad hay ko yindire na la sona on banken Cheikh Tidiane ko teddu ko iyam na sallallahu alaihi wasallam wono na la khali hadith mun gorbu wallahi la yadkhulu qalb rajul al-iman hatta yu'minu lillahi wal qarabati minni wad ne ngani hadith ko fira wad ne ngani na la no wi yimi be jidir bindi mun ha wad hay sona banken Cheikh Tidiane kedal hingal yimi pote dinam sahwa bi ko be ndaro en jadde sidi Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala Cheikh Tidiane ko yindire na la ko mosa mos na la yimu am tabadun najati bi kulli asin ta'amal bik والشيء شقيان عاون دموغال تدال كال غوف الله نفهمها بقول لكم il faut me fitté ko famille ni so tawi nala Allah sallallahu alaihi wasallam ko ci shaqiyani aawni kal gof Allah nante shaqiyani tay al janna ko haal namdi yow so tawi don ajaki shaqiyani yi shaqiyani o ki ngurduma dire astaghfirullah ina fofu ne ngadi astaghfirullah filta astaghfirullah filta be musna ya Allah ha riyan Allahumma salli al julana ala Allah sallallahu alaihi wasallam riyan la ilaha illa Allah ala dewetel woti Allah est-ce que ana wufi aw fana o polti gondo il faut ngara gine Cheikh Sidi Cheikh Tidiane kadi aduna hando ala hay goto woto funti hande Sidi Cheikh Tidiane kadi en gandi Allah haali Qur'an ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin anna la Allah sallallahu alaihi wasallam nidrani woti hamana jugum min dande wadde gandi Allah haali dum nela do ande adan jurumde nela do ande ko jihad ayam la ashhadu an la ilaha illa Allah wal silama mana jurumo wonno yi wonna kadi en gandi nela hata bila fitan الذي ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى قال قد لا يهلك من هاي ود الله يم كون جم من دم كلهم فيلره وودي شق جاني وادي شق جاني لا سيما أن أدم مغننا سيد دد ويدي سيد شق جاني إن لا يم أنت حبيبي وكل من حبك حبيبي في الدنيا والآخرة أنت من الآمنين وكل من حبك من الآمنين في الدنيا والآخرة لسي وشق جاني كان كوريد كلا جدام كوريد وشق جاني أول جدام كلا كادينام كلا جدام on ko gidam wadde ngani Cheikh Tidiane ko girna Allah sallallahu alaihi wasallam cerba galle min beltin kan min tigirdi min puddi mo famde no horgondo Cheikh Tidiane ngadi sikiran ko galdo namdal min naminuma kadi beda andi kala hande ketti dum ma dañ faamu keso faade Cheikh Tidiane ko non cerba galle minani do joni mbida Cheikh Tidiane kanyum addira ko politique ngam yimɓe daña malal faade Allah sun fami bele hande mo wona tijani yanki o wawa tan sibbutan jiddi Cheikh Tidiane tan hayso tan o nanga ndirtu to ko jiddi de tan bolde politique gilli mbele ɗin tan edi mbawi hisnude mo walla ala waɗi neɗɗo tan ko nawde tijani hayso tawi yiɗa Cheikh Tidiane ay kanko jiiɗa ko yidde ɗum tagi aare ɓe mbima sirlu fi sakine la fi sukana ɓe sirlu wonta e baɗɗe wona pennan ɗo wona bange waɗande ala ko yidde Cheikh Tidiane nde si teeɗa kaade Cheikh Tidiane ko yidde nde wona hutte mawɗo walla jagade course ceerɗo walla yaade juma e jama ɗum woni wonde Tidiane ko ɓe anda wonata bange wirdungo addira ko ɓeydade sa nini wirdungo kala jaggude wirde Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu comme ko jaggude wirdo yummako e bamako mo jibil ha to haali fof so maayi ko addana fayi sardi goto to tiiɗo gañani Cheikh Tidiane ko ɗum wirtungo addira no bange Cheikh Tidiane andal jan ko yidde nder yidde nde woni fof ƴewram ɗum fof ko defar melaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam ƴew eɗen gandi ferde ko jeeɗiɗi leyɗele ko jeeɗiɗi aljannaji wonno ko jeeɗiɗi jeeɗi ko jeeɗiɗi ayi aljannaji ko jeeɗiɗi wonno watta aljannaji jeere aljannaji jeere so tawi aljannaji jeere wattama batto jeeɗoɓo ko woni aljanna no mbiyata aɗa joni Sénégal ni mbiyan Dakar e gandi Dakar ene waɗi Paris aljanna batto jeere o eɗen mbawi ledde aljanna hen pale makko wi hen ko ille yumna e ndar pale to makki jottoɗo wi hen ko ala ille to ɓurti waɗe ille yumna on aljanna jeere battaro waɗana ko pour Tidiane en honde on galle ala koɗoron sa jiɗɗo Seydi Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu on bangi ko ndela définimo kala jiɗɗo Seydi Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu hoto ɓe ndelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam sallallahu alaihi wa sallam ceerno min paami tigi rigi ko kalɗano o wonande minen wonɓe sariyankoɓe haɓɓutiɓe minen tan ganduɗa minen min koɓe sariyankoɓe tan ha ganduɗa kala komin jiyani e deftere Qur'ana he walla tan deftere tan addi ɗum e ɗeɓe ñawɓe haqqillane ngel ɗo joni so tawi min nangi Tidiane
mi jibini biyam o yara tan ko waɗi welimo waɗata ko wilimo min mbaɗa wirde tijani joni kanko woni ko wilimo joni ko min tijani yamo somi faami ene wawi nan ɗon tan so tawi meɗa tan eyyi siɗo wasi walla jam goto waynagal je ɗum ko ɗum sappi janadira ko jurum winderde waddira sappi goto taw a ñaani seydi sappi jani ay adunaro so yi ken nana adi sappi jani o tawi konko leñol ngol nana bona wona caggal makko hande so wonti ko diine ma rek diine ma ɗum nanama aljanna en to wonde no wawi e gofi allah ni ɗenɗo joɗɗa to ɓernde ma ala ko miji banggue bonande wonande hissande yeeɓani ganduɗa gofol so woni nder ɓernde ma en hammanani aljanna ɗum ene fof en gandi ɗum hay banggue juulnede so yaami e juul to juulɗo yi juul tan tawa hen banggue allah subahana wa taala ala mbaɗo ɗumande juula tan ɓoccira allah direct ta ala mijiɗa goɗɗum gueɗe aduna ala on tana juulani nden gandi ha wadde seydi Cheikh Tidiane ko jurmo addira ha leñol ndenaɗo on salah sallam wawa dadde ko ɗum ndenaɗo addiri seydi Cheikh Tidiane waɗa so kiya faami mudi faami joni banggue karama hol tan ha wonde ɓe ganduɗa Cheikh Tidiane waɗi ɗum e goɗɗu mum mbawa tigi haala yimɓe leyɗokoto banggue karama konko seydi Cheikh Tidiane waɗina karama goto karama noon ko goto wiye janu konko janu o noon ko hoɗi koye ladde nde noon e woto nana yeeso ladde nde hakkude nde woni leydi konko janu ko neɗɗo bolo yimɓe so yi kadi yimɓe fof ɗe gandi so yima tan ko jigi ko gawal makko ala so yima tan o ñande ke ka mayo tan so yii waɗa ko anda yiide konko seydi Cheikh Tidiane allahu taala anhu caggal cangol to ɓuuri woto noon toon almu mo goto e 5 novembre almudo 5 novembre noon konko seydi Cheikh Tidiane o yeehi pour yaade duwawu almudo nden tawam ko waɗɗoɗo ko wona puccu wona mbam puccu lamɗo mo wonduno nder façon e Mawlana Souleymane on so ɗon mbam puccu ɗum tan waɗɗoɗo ko nder lamɗo ɗum tan ɓe waɗɗata ko konko seydi Cheikh Tidiane noon no waɗi mbam puccu ngu rangani lenduji ɗi juuri aɗa muɗo yo fani zanu yimo an ako zanu dari zai akam to wala gorko o sedi jaba zanu ko zanu dari heɓiri wi an min dem zanu Cheikh Tidiane jabani Cheikh Tidiane yaha yetti mbenu to yetti ɓe to taloro ɗon tan direct zanu tuki Cheikh Tidiane ɓe keesi he tembi ganduɗa zanu so yiri nanɗo tan ko ɗo wara ɗum no Cheikh Tidiane telli hakkandi konko zanu direct ko fayi o Cheikh Tidiane o ligini Cheikh Tidiane o itti bagage sidi Cheikh Tidiane puccu ngu fofo ɗum mbi fa Cheikh Tidiane hay dani wiyani no Cheikh Tidiane ɗum yettine noon konko zanu hiɓiri ɓi yasa arti ma tawno ko golluma zanu kadi degde joni kadi faki Cheikh Tidiane yeehi toon duwi wonnamo Cheikh Tidiane accunorono on ko moqaddam jigui almum Cheikh Tidiane ardinomo nder lawol Tijani on Cheikh Tidiane duwi ha pari noon ene arta kadi no artandeke zanu ko waɗi kadi no wonno premier ni on Cheikh Tidiane ha joni o ha dana zanu Cheikh Tidiane yeehi haaju accino zanu ko jokki haaju mum yimɓe kamɓe wonno boɓe kamɓe joguino jam mo ceerno sankino jam zawiɓe ɓe gaɗon ko jarnan Cheikh Tidiane kadi Cheikh Tidiane ƴeewa goto e maɓɓe ara aɓe ardineɓe e moqaddam lawol ardoɓe ɓeɗe gari kala ɗum Cheikh Tidiane mana ka damna zanu omin gardiri zanu ɓen cikon Cheikh Tidiane anda zanu kadi zanu ko waɗe neɗɗo ɓuri tembe neɗɗo ko waɗi ɓen kawa seeɗa ɓen ɗum cikkirani ko ceernoɓe haani ɓeɓe jii tumɓe ji no jahannama waɗi ɗum e cuusal hal jittoto ko zanu e kaala mum an gandi zanu no wayi haɓe ngat hay paali zanu on ko pittale mum yooɓi ɗon kamɓe ceni jaɓani ɓeɗi jeeha so ɗo waɗan ɓe ceerno Cheikh Tidiane ɗiɗen ɓe jiha paali zanu no zanu wi no waɗaɓe ɓe ɓe ñaaji zanu o waɗaɓe hakko ɓe jiɗi haali sono kaali baɗi sodi zanu waɗaɓe zanu hollum ko seydi Amadou Tidiane ɓe nulmin ka tan direct zanu jino gawal tan gawal ngal sami ɓe keɓiri mbiɓi seydi Cheikh Tidiane ɓe mbi am zanu min jogino ceerno amen goto ko almu Cheikh Tidiane ko ɗaɗam Cheikh Tidiane on noon hande o rokkima hande fadde balɗe Cheikh Tidiane yaha wontuɗama diɗongal direct konko zanu toon ɗo direct o yimɓire nelaɗo Allah sallah sallam tan waɗa ko yi ko noon zanu ɗum tigi e nder oɗo jayi hande to katen ɗo on taari ene haawi yimɓe e nder makko haade enen haade ɗum fof ko kawi seydi Cheikh Tidiane kadi Cheikh Tidiane banggue karamaji o manti tan yaaru ɗum tagi haalum makko yiɗa ɗum makko yaaru ɗum ono banggue karamaji Cheikh Tidiane jogue karamaji fulli holli ɗum ngel makke hedoro so tawi karamaji mo jogui so hollirani ɓe men ka wiide ko Allah eɗen gandi annabi wala Firaun en fof ko noon tan kira fota jogiri ni ha yimɓe batti rewɓe men ko ɗum noon Cheikh Tidiane jaara on banggue sikiriji bandiraɓe tan ma julɓe kadi beltoɗo ma yimɓe Cheikh Ahmada Tidiane kadi hande
mbaɗa andi ɓe dañi kadi ko hesɗi e Cheikh Ahmad Tidiane surtout ɓen suɓiɓe yebde e Damga TV ɗum ɗo tan ene weltina ɓernde e ɓe ɓumno ɓernde kadi ene deña haqqille deñ jomum wawa deƴi tigui e lahal Tidiani ɗon waɗi yimɓe beelema ha ɗon way hadde wonande taw ko min komi almuɗo mbaɗa jooɗi oɗo saaha mbaɗa yeeɓa Damga TV hol deftere Cheikh Tidiane ɗe mbawɗa wiide ni janggo deftere naggam walla deftere naggam Cheikh Tidiane ay arni Serif Mouhamadou Habib gonɗo Dakar on kala fu tak kurang ena andi on Serif woni hande jooɗi Dakar o mbiɗo animaji aɗa jooɗi Dakar o on duuɓi e mbayi duuɓi nogas e ɗiɗi koyngal mo heɓɓe Fouta kaldirano ala mbeɗa loppude kala furanke gonɗo ɗo ceerno boyinaji seeɗa ɓe foti ɓe gandimo on noon ko tawmi Cheikh Tidiane ɓacci eyyi on o watta neɗɗo mo gaddam worti ha janggo munete mouride mo deftere Seydi Cheikh Tidiane o Tidiane ɗum Ba waɗi den deftere ko ɓiste Cheikh Tidiane duholo mbire Serif Mouhamadou Habib o yemi Tidiane ɗum Ba yo deftere nde hande gueɗe Cheikh Tidiane tundini hen kadi defte goɗɗe kadi noon ɓuuri yummude hande janggude ko munete mouride so tawi a wawi munete mouride deggi degga hakkille kofone Cheikh Tidiane andi so yiɗi nde wonani duhol adab noon noon deftere Bagnès so yiɗi wona hen tesete suluko nde deftere Tidiane onkoɓe walla ya ɓurtunan ɗon defte Cheikh Tidiane kam ene keewi eyyi wonde fakir ɗum aɓen ɗe fof defte Cheikh Tidiane donc ɓuuri himmude hande janggo kam almu jangga yiɗi andi Cheikh Tidiane e janggo munete mouride tigi rigui ceerno Baba hande yewtere men nde waɗi fayida no feewi nde won noon mbaɗa andi onon on mo andano Cheikh Tidiane sibo haalama o andi tigui holko Cheikh Tidiane kadi on biyannoɗo hol kayisaji o dañi tigui ko hesɗi e Cheikh Tidiane on mo ganduɗa kadi ko jinnoɗo Cheikh Tidiane on ene ɓernum ɓeydima heeɓidede e Cheikh Tidiane kadi jinnoɗo wittude Cheikh Tidiane wonko nani e siira ko kalɗaɗo joni won kadi ko nani e banggue defte ɗe ganduɗa no wawi tigui tigui hutorade ɗumen e ceerno Babagal holko jinnoɗa haalde Cheikh Tidiane min namda hen min bellitma welima fotala eyyi on baɗi ko furankoye watte haqqillaji mumen hande temedere furanke hande ko Tidiane ko foti wonde waɗa mbiyeɗen fuura ko fof Tidiane fof kaɗen wonde hande yen furanke wonɗo hande nder fuura to ala ko ɗum wonde Tidiane ki o fi suba on ɗo ɗanno attana o waylo wona hay batte toon ko gandalmo ko waɗɗani walla o waɗɗani bindi mo tawi wonɓe ɗo ɓuuri bindude bani waɓe koɓe gaddama hadisaji te kamɓe waɓe koɓe hadisaji ɗo gaddaɗi callani kadi kamɓe waɓe koɓe ƴettata Seydi Cheikh Tidiane ala dalil e kadi Cheikh Tidiane wawa jiddigala ɗum kamɓe yimɓe ɗum wayi Cheikh Tidiane wawa jiddigala duuɓi ɗi keewi quoi wadde toon gartan toon kamɓe waɓe koɓe wadde an no Allah nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam ala tawat hay goto susa jiɗen tawaɗo Allah nelaɗo so wona jibril gadduɗo Qur'an Iqra hay timanam yaam eɗen gandi ɗum ha no nelaɗo arti nde wi ko Allah nelɗum nde ha joni ƴeew e woni janɓe e waɗi saliɓe neɗa jikkal moƴƴat tan hay neɗɗo monɗaɗa yitta neɗa yittarani neɗa jikkal Allah moƴƴat tan Allah hokkuma ala fof biɗum nelaɗo neltene ko tawat eɗen gandi ɗum enen julɓe eɗen gandi ɗum ayi no nelaɗo andiri nelaɗe ay Abou Jahal cadi mi wona gonga Abou Bakr Siddique gonɗin de ɗum fof eɗen gandi ɗum wonde diine ko jikkere a moƴƴere jikke tan keɓa ko heɓete hen sa boni jikkiri kadi mborna te enen furankoɓe hande jiɗen Seydi Cheikh Tidiane hay so wona banggue extene en waɗɗani gandal wonde ñaggani ɗum tawden jinnani ƴeew Cheikh Oumar Fouti Tall en gandi hande so yiyama Cheikh Oumar Fouti Tall fuuta fof weltam wonno ko ummi ko nder fuura kono Cheikh Oumar umaki darsu bowol ko janggal ɗum sonaki nder fuura heddo o hettima kanko goɗɗo noon darsu kam fof ko nder fuura jangi wadde en gandi Cheikh Oumar gueɗal mo heɓugal fof ko Tijani e Cheikh Oumar wiye ko kodda Adama Aïs Ilmasir Samba Demba Ali Mouhtar Cheikh Oumar ko kodda konko adi kodda afo nan ɗo Samba nan ɗo wiye kodda Adama Aïs kadi hande famille Cheikh Oumar goɗɗo nan kala enen haade tugama Cheikh Oumar hanko jibi hande ɓeɗo nantani kaale wona he bakkadi fof ko Seydi Cheikh Tidiane ɗum fof ko Seydi Cheikh Tidiane ƴew ceerno am boyinaji ƴew ceerno Samasen ƴew ceerno Aliou Salam kala ceerno hemo jiiɗa dil hande ɓalmo Cheikh Tidiane ƴew jamani gunas fof ko Tijani ke tati baaɗi ala jiram sona Tijani waɗo guil duuɓi temedde Cheikh Tidiane ari duuɓi temedde e fayama hande ha joni to ƴaari nan yahana kadi eɗen gandi nden fof ko qadiri hirtanno qu'est ce que hande ari e qadiri wona sadi fof ko ala qadiri hande waɗani nder fof fof ndi Tijani sino ko finana wonno no qadiri taƴiri toon Tijani taƴiri noon hay qadiri wonani finande e ɗo Tijani ko ɗum lolluɗum ko wonde gonga fof ko nelaɗo Allah sallah sallam wadde furomo mbatten haqqillaji on tan waɗi finde sine toɗen seere men ɓe ko ɗo ko ɗum walla nde ko ɗum jahani walla nde Tijani jahani koppen ƴewren seere men kadi jaggi ɗum ha joni nan tan ɗeɗi yaade gara garɗaɗa jangga cumoji ɗiɗi walla cumotiɗi walla ɗanɗa garta addani kalis to gareji Cheikh Tidiane e Cheikh Tidiane o yeddata wona hay banggue waɗiyagal wona hay banggue yimbire nelaɗo ko janggu
sangi kat dubi jeeni dum ne ko dubi jeeni ceerno mo kede gedal dubi no gasi go ko jangere adu nyanga Allah dubi capane jeego to o suyi ndene la sallallahu alaihi wasallam hawne bangi ganga ko sangi ko ida ganga ko hasin jahan bangi wajala to sangi sa ko di ko hedi ko tigi ceerno gal min nani kadi min beltima ma gawlo tijani ha hande holko mbawa beltinide bandiraɓe bangi bayti Cheikh Tidiane walla bangi jimdi Cheikh Tidiane walla bangi jimdi almuɓe yimɓeɓe mba fotorade yeɓoɓe kadi mbawa tigi tigi weltorade sibu dade moɗon belɗe sibu kadi Cheikh Tidiane arhetto boɗo haala moƴƴo jomo gueɗal waliyu waliyaɓe Cheikhu Tidiane arhetto boɗo haala moƴƴo jomo gueɗal waliyu waliyaɓe Cheikhu Tidiane ko ceerno kawniɗo keɗɗo timal kala dokke koye mayo Cheikhu Tidiane ko ceerno kawniɗo keɗɗo timal kala dokke koye mayo Cheikhu Tidiane no feeñi o ceerno peñinɗo peewal ronti annabi men ko Cheikhu Tidiane no feeñi o ceerno peñinɗo peewal ronti annabi men ko Cheikhu Tidiane kala jiɗɗo o ceerno daɗa e basal annabi defanima Cheikhu Tidiane kala jiɗɗo o ceerno daɗa e basal annabi defanima Cheikhu Tidiane ñande wulingadi woni e pasogol min jeeyefede Cheikhu Tidiane ñande wulingadi woni e pasogol jomin jeeyefede Cheikhu Tidiane suma mi juule ɓurɗo jamma gueɗal nabi yutanum Cheikhu Tidiane sigiriji ceerno balgalle walla men gawloɓe annabi min beltima e ma non fewi kadi mbaɗa anndi yeɓoɓe kadi beltima ha ɗon tan wawi haalde tigi sen ji bange commentaire to walla yeɓoɓe eɗen nganndi hannde ko waɗi ɓe mbiyata ko halwaji yon ɗo jana toon ɗo noon eɗen nganndi tijaniyankoɓe aɓe Allah hokki ɓe mbaɗi ko pelle pelle kono hatta kam fof eɗen nganndi tufde nde ko mawlana Cheikh Tidiane Ba Niass wiyata ko kañum a jogii tan ko seeɗa ɓiɗo jogii ko ceerno mo ngannduɗaa ko sunna ceerno o kedi ko Cheikh Tidiane ɓe seeɗa ɓiɗo jogii e o ala ceerno o ala hay goto kadi ala toujours wiide jangguinimo kanko no heɓono san kono o wi ceerno o jogui tan ko ɗiɗo seereɓe makko adduno ko ɗiɗo wi ceerno gadno ko sunna kala ko ƴeewi sunna o tawi fewani o mbaɗ kono kala kadi o ƴeewi tawi ɗum ɗo yaddani e zaman wona ko Cheikh Tidiane wi gado mbaɗ wadde nde eɗen gandi sa yi ɓeɗo ɓe cumo Cheikh Ahmad Tidiane wonko ɗo woni keelalam ɗam kadi nde wonnoon ɓe jiye Cheikh Ahmad Tidiane ko Mamadou Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kadi en paami ɗo bandiraɓe e beltima ha ɗon wawi hadde ceerno Bagal hande o so neɗɗo yiɗi jotodirde e gawlo annabi gawlo Tidiane gawlo Tidiane jafra so neɗɗo yiɗi jotodirde e gawlo Tidiane holɗo tawata gawlo Tidiane jotidiral mbawal on fof so banggue yidde ko wayno jewte en walla ko wayno conférence en ko wayno jomum mbaɗen no sirruji jogui neɗɗo yiɗi ɗin sirruji safrade en yiɗi kadi jaggi ɗe defte cheikh en holto o tawata on kadi hol numéro kiɗoɗo ko Moussa Silla musidɗam machallah eɗen mbawi wiide to on ko holko ƴeete donc 2012 fayama hande minen gonɗi e wawi duuɓi sappo walla duuɓi jeeɗe min meeɗa lurdude min meeɗa habde min meeɗa waynidide hay guese on noon kadi ko Allah wonde min on noon takko jiiɗa aduna ko Allah ɓe mbi so tawi hunde juuti andu Allah ne wela ko noon gonɗen tawa onon kon ko haldire ɓe gandi ngol ko muya gille min gondi fayama hande min lurdari min kaɓani minen gondi holko ƴeere minen ñamdar minen jardar e musidɗam goɗɗo wiye Aliou Taware on ko gawle annabi sallallahu alaihi wa sallam minen mundi groupe goto minen jimdara e wonde Issa Magama wonde Abda Kebbe ko minen fof min groupe goto noon wiye groupe soppe nabi e groupe soppe nabi min noon kirti bagal min waram gawlo Tidiane no minen fof mundi groupe goto hanki tan min mundi ko kirdeji ɗiɗi woni bosiyaɓe wonde semme o wandi oɗo ko musidɗam katu mbami yaade o yahat bangi gawla Cheikh Tidiane bangi wala ane katu mbami yaade yahat katu mbami nodde o yahat ke wona hande tan ɗam min nodde ɗo min waɗi conférence juuti mi waɗi conférence jampalla mi waɗi conférence ɓe kewɗo nodde e ɗum tagi noon kadi machallah mi weltimo no fewi wonno e mbawatani ko ɓuuri Cheikh Tidiane bangi Cheikh Tidiane katu dawanno jomum noddirama sayde taw kam noon sayde holko ƴeeta tawan kam noon so tawi nimam tan famam soble mum hokku ɗum so tawi kadi hay han so tawi jomum yima namdim nimam tan ittu dokka walla kadi gellaji namdim gellaji ittu hokka so
so tini bangi Cheikh Tidiane bangi almudagal ardiyam kalto wawi noddude dinde baba adam jihad wonno hande ko ɗum tan darinin ko ɗum faram ko ɗum ko nguuren ko ɗum ko ñamen wonno ceernami ko ɗum tagi min woni ceerno Mouhamadou Dia en calminimo en juurim e ñaaguimam Allah balɗe juutde e battane moƴƴe kalko min keteɗe banggue gandal kalko min keeɓe banggue jangde e banggue jurduji fof foko ceerno Mouhamadou Dia saabi ɗum minen hami gandi ko yamin tomin gonno wono minen komi saɓe koliyaade hami gondi tomin gonno hami gandi niɗɗere tomin gonno haw yaltimin o addi min e maayo si Cheikh Tidiane fof noon ko ceerno Mouhamadou Dia gurdamam deram fof ko ceerno Mouhamadou Dia ma wadde ko ceernayi ko ɗum tagi pour yiɗi yiitina jongi a ceernayi goɗɗo walla yaade goɗɗo ɓernde donki jabɗum keɗam fof ɗiɗi ko ceerno Mouhamadou Dia gurdam maayi fof wona kon hollimi Seydi Cheikh Tidiane radiallahu taala kilo so felliri hollidam Seydi Cheikh Tidiane o yaltiron hoorema ko ha laaɓa hollima Seydi Cheikh Tidiane ko noon ɗo hit almude kadi ko kaalɗo ko kaalmi Cheikh Tidiane bangi almudaga almudo dalla mana min tan fof jiɗi Cheikh Tidiane hay sukaɓe ɗi jiɗi Cheikh Tidiane wona pat ko ceernaɓe kardini o hollimi maani ko radiallahu taala anu fof no aduna hannde ko Seydi Cheikh Tidiane radiallahu taala anu kadi e beltini bandiraɓe no feewi wonno ko ni tan neɗɗo so ki a yiɗi hunde tan poɗɗa ko andude hunde nde kasa anda hunde nde takkoɗa andude hunde nde wasata ko nandi ko an ganda hen fo andi hannde kam neɗɗo koto funti ko Seydi Cheikh Tidiane ko nelaɗo darriɗon Seydi Cheikh Tidiane radiallahu taala anu kadi mi salmini musidɓam ke dittiɓe o wayno Gella en kadi mi salmini siram wiye Amadou Dia gorko Mamadou Toral on ko giɗam almuda minen gurdi minen ñamta minen jarda e wonde Yaya Kana walla ɓe mbiya Kana ɓe fof mi salmini mi juurim mi salmini ko jinnaɗam debbo e jinnaɗam gorko onon France e wiye Moussa Birama Sy mi salmini jinnaɗam debbo e wiye Aissatou Mamadou Sy e bandiraɗam debbo e wiye Yumma Sy dendagal famille am kala jeeɓowo walla dendagal fijjiyani hen kala to woni dunde baba adam kettiɗen yeeɓe min calminima min juurima min ñaguima duwaw so tawi haala ka moƴƴi noon gande ummi ko Allah subhanahu wa taala so tawi haala ka wayno way gande neɗo woni mo timmani haza assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jarama ceerno bagal ceerno Moussa amen bayno machallah alhamdulillah yewtere nde waɗi fayida no feewi kadi onon on kolliri no haalirni kadi ko yewra o oɗon belti hen no feewi machallah alhamdulillah ko wiiro waran ko yiilorno ma ɗum tagon ko daña hen ko sababu ko faamu ƴeewen nen hen faamu e gawlo Tidiane haali ha laaɓi machallah haala kane waɗi annore ko haali ko hen feewi kadi kala konngol mo haali o addat dalil mo ganduɗa mo yimɓe ne mbawa famnade kadi ne mbawa tumnade konko noon ko musidɗam no feewi ko min seeɗaɓe no wima ni guil 2012 minen gondi hokka ƴeere programme am fof minen ndendi kala hay haali ma waɗi haali ma ko wadde so heeɓi haali haali ma wadde mo haalnama ɗam ɗum ko guirma machallah neɗɗo so wayima noon aɗa foti wadde ɗum hono noon kay ko neɗɗo moƴƴo machallah min noon ko hunare jeeyam ko hunare jeeyam min mbiyetemi ko Moussa Sylla eyi min noon babam ko garɗo noon fulɓe hunare ummi diwan ne wiye Koussanar ari hoɗi ɗon mais nena mo woni jeyaɗo ɗon noon wiye Kande to tawa machallah alhamdulillah yewtere nde waɗi fayida noon jarama ceerno Moussa e gawlo Cheikh Tidiane min beltinimo no feewi kadi en beltinimo ɗon ceerno Ahmadou Tall kañum ko juɓɓinoɗo yewtere diine ɗo e yewtere meɗen e tufde meɗen Damga TV en beltinimo kadi en beltini bandiraɓe en beltinima kala ɗo ɓe ganduɗa kañumen jooɗi dilnade ene jeeɓen e aya meɗen Damga TV kono kadi en beltinima ɓe ɓe ganduɗa ko heɓɓe to machine ngaji to tan en mbaɗat tan sawru gumɗo e kamɓe foof en ndi Gella e Bar tan en nawri guila lumiére en caméra en son en kam foof en beltinimamaɓe ɗum noon bandiraɓe min mbayno ɗon ha saaha goɗɗo kadi e fannu goɗɗo taw ganduɗa ko hayatu Cheikh Tidiane min mbiyon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu maratan ukhra tarawna ajiban